andan taco anna wanga faman taco andan taco pull us up anna wanga dangan taco aduna andan taco matu yangora aduna faman taco matu yangora. Voilà, assalamu alaikum mi hiwro téléspectateur men dago jambatiri mi hiwro mo kala inde mon yettore mon mi lando si fo woni ne jang hare menen kadi men hewti e dow jam moƴƴere mi lando nenira men e babira men walibe ko hôpital ji lando si fo samori menen kadi men nayobe samori kambe be arta golleji mabbe din kadi soka ben ko pirdoji kambe kadi yo Allah yaltimbe be kontina kambe kadi be arta be kontina golleji mabbe parce que ko non fo jeli hande den do e 2023 mois de décembre le 2 décembre iden do hande idon gandi tardement o wadi seeda mais tous les samedi hino asiri parce que do gandi ko non peji di yarta adna ko sabu la ko sabu kala ko ida wadi o ko ha tom samina wana PDG borom suudu ndung samina na warma ber jodi be der ko gahino ndaade wana américain don ya wanda don ha e madame ba wana don ha e kala jodi do nini hino nangi tele mo no ndaade Jama TV hare ko en direct wana redivision tega sakko wana Jama on ko ejutu nodda wala goddo ko en direct wana hide hande 2023 le 2 décembre 2023 nun koy samedi woni hande e wandi décembre on naati si décembre on naati ko fedde jidi woni natugol te mi hala non hande hide mari invité man ndawar ma vraiment mais non balade nadamo e yaada ndaaren clip bo pare arten fi yaada Jama bu torgo SPO afami Jama burte won gol normalement après non arten ko plateau men yewde ngene ngam ko hirude mo andina mo hande o hawti ko suudu men januru haray reji si c'est bon mais ndaaren clip goto arten ko plateau men adde 224 jellam jo Alimatu Diallo jarama dudo Diallo jarama harayo nani soso be nge mani kabe vraiment be ni harir go pular non to pular no mari dole pular pullo no dudi no yaaji pullo no wodi futa toro futa masina futa kasama pullo dali dengal pular no didi dole hino mari dole hade Jama respect langue men on ande vraiment pullo no mari dole si Allah jabi si aroy do yo Allah wallu en hada ko pullo to lamu to ta ndari Guinée Bissau ko pullo Sénégal ko pullo Gambie ko pullo Conakry kadi yo Allah wallu en kadi hada ko pullo kadi hare min invité jo hoti do mi accita mo yuro téléspectateur men dago Jama TV macce mo minna mo o présenté war ma ko minna mo assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na way on hawte jang. Donc hara jije lamzo alhamdulillah min hewti e jang. Avant tout taw mi salmina wonbe en darde ben fop woni gorko debbo payko modo fop hare don salmina. Ko min payko monkum AZK Couture innetedo Abdoul Gadri Camara. Tawado e mojobere innetende troupe Patience 224 donc haray hay membre jogoto acaka fo modon haray lan weltani on. Voilà ko jibinande on to ko pita wala ko dalaba wala ko mam wala be. OK donc min ko mi jibinande Labe Kubia Dara Pelli Feto Baya no na bara de Dara Pelli Feto Baya jibinande Labe Kubia quoi non Kubia non mais nan inde Kubia mais Dara Pelli Feto Dara non woni c'est la première famille mais non faut ko dum c'est la famille hare non hande non ya andu vraiment no wodi jodi be anda warma no chiffre de hande ko ancien c'est nani ancien ko ancien be anda warma ko andube suudu ndo wondo nge mundon parce que ko enete ko suudu mojo bere ko suudu enete mi ngom nanta dengal place no wola a fami hande ko ngam man la waynugol c'est la première fois donc invité tel ou vengo no la deuxième fois non mi mon c'est la première fois mi lang invité de Jama TV vraiment mi weltani kebe c'est la première fois bien invité de lang non c'est la première fois invité télé quoi télé non do Top TV invité no lang ko non kadi ko programme go kadi mais odo programme kadi c'est la première fois mi invité à Jama TV voilà kono afeji di yarta haray ndare hande ko menenge makko woni do hido ngani non si wolama vraiment si wolama fi affaire de culture wala affaire de comédie wala affaire de musique wala affaire de ndo parce que men haala non chaque fois à chaque émission no wodi nouvelle ji orruji anda war mandi men adata e nouvelle fréquence ji gonga américain no ko di men adata anda war ma vraiment chaque émission woday kesu yaltudum awa hande hare ko enen makko woni do si Allah jabi on jalal taw la ngande on jaloy en jaloy hande minna vraiment hare wade suivre hare si c'est bon régi da wacci tangola lignon après are nga mako parce que mi sim foji question ngo are wode kat auditeur be ngam kala ko be noddi be landi parce que si ayi hunde nde weli andu ko Jama on sina Jama on ndedo nde welata hare minna o affaire de dundo mo comédie mo ko ane hombo fudi don wadu ko non
ah ok donc min comédie ko 2021 mi fuɗɗi comédie mais noon kadi ko naadi lange mum komo mi jokkodira e noon miɗo tawno mi ya filmage comme ça ro filmana woɓɓe théâtre ji ni woni prési goto VIP quoi Omzo no wawi dara ɗon andi mo goto VIP ok donc ko on ɗo woni saabu ha mi naati affaire aron lan hiɗuno noon avant kono hari mi heɓali moyen mum mais komi yeeha mi hukkodira on ɗon ko jannilan filmage miɗo tawmo ni mais ya jougol ni ɗuma jeltu filmugol woɓɓe o yeehi han woni lan an lan falama natdude ko troupe mum jogui on minimo joni ala probléme mi daari mi tawi affaire o weeli lan mi naati mi essayi donc alhamdoulillahi joni noon hawri on troupe ɗon haari affaire o weele si natɗa walla ko saabu gradio waɗi a natduɗa e mum non affaire o no weela lan tawti kadi mi heeɓi wono o saabu yomi naatu tawde kadi a heeɓi wono saabu ya naatu mais affaire no weelama ko ɗum wasi natduɗa mais a yaali goɗɗo no waɗa weeluma si natduɗa non har woni mana exemple no weelalan gila mi wonno pay kum par ce que ari mi daaray no pese a faami donc yeehi ha mi heeɓi connaissance mo andanɗa hoorema on ɗon himo wawilan wallude mi naata e mum par ce que hari mi heeɓali lan hiɗuno naatugo kono mi heeɓali joni noon on ɗo woni saabu ha yomi naatu donc mi naati mi fuɗɗi kadi tawi machallah vraiment mi ɓurti courage ade donc o jonnilan kadi piiji ɓuyi donc ha mi hewti komi hewti ɗo ni voilà joni haray on nani joni haray ko gila ko nattuɗa e mum ko gonga andi hunde fof waɗe saabu konko ardi ha wona hunde nden a naate mayre hande welima hande convima joni gila natɗama est ce que hanki e hande ko gotum non no waɗi différence moƴƴa noon par ce que komi naata e no hay fof somi anda faami mais machallah fen ɗo ni buyno noddudelan ɓennalan vidéo ji monɗi hino welde ɓurte wakkilade donc hay sénégal en ɓe jeeyaɓe gaɓen ɓe noddudelan ɓenna a milan faala yo waɗo e haala olof haala langue national on pour mene yomi andu ko onɗa e wolude ko eyyi par ce que buyno noddudelan haala lan ɗum noon vraiment ɗum noon certi avant quoi oui no weltani ɗum noon voilà haray ko noon affaire ɗi yarata haray si sabore ajitana ligne on ko 78 ko 116 82 38 78 116 82 38 hiɗon andi hunde kala nde jokkata yo certane hande e yanking parce que somi jokki hunde normalement komi iwi ɗon mi duwaki heddogol ɗon ɗo mana dowa avance goɗɗo tum samnen ɗo wona grand alpha depuis malika kankadi samnemo fotta wona seeɗa grand vraiment grand mais weltani kama moƴƴa meɗe yiide golleji ɗi meɗe yiide wakkilaji ɗe nande hoorema ɗa wakkili ta walliti payko kon woni min dj lamzo ko noon affaire ɗi yarata haare garam moussa kolobade kankadi saminemo ɗon fotta wona seeɗa ko noon affaire ɗi yarata haare saminen ɗon daali wona nenan nafi ɗon ha ñaari tali kamɓe kadi seeɗa mbaɗa nawla kamɓe kadi saminaɓe fotta wona seeɗa kamɓe ka ɓenni a payko meɗen dardema kono mais heɓata feere ɗum ko min ndeɓa ɓay ɗum ko télé ɗo waynade ko ɗum noddon ala benn probléme par ce que ko gonga payko no wonde moko bam nane ɓeyna ɓawo ɗo moko ba payko ko fendata ino yaade e moko ba ka oui joni noon payko ko fendata no yaade e moko ba mais haray vraiment ala probléme o wawi noddugol haray ƴettan goɗɗo ko ligne allo assalamu aleykum allo voilà haray ko noon affaire ɗi yarata haray na on noddu ko en direct won ɗon minen hiɗe maɗɗemde mandawar ma ko affaire de comédie o watta hiɗo gandi ko noon affaire balaɗe garata o après ɗe gande min no taw peeji ɗi mbalaɗe woodi ko landude ɗe ganduɗa hoorema ɗi duwaɗe landogo ko ma yendaren fréquence gotum arten wooda ko lande ɗen wooda ko anda hoorema auditeur ɓen kadi ko daari naati noddi landimo awa mayen ɗon joni daren ay ko télémile mi jeeya quoi ko ɗum waɗi télémile ɓen noon awa machallah aylan faltude ga oui ayo aɗani ko ɗum ɗo waɗi ara aware men daren gotum arte jonna men fongon ɗo aɗa wooda komin menen kadi komin faamu ɗon komin wata wolugo par ce que mi yi goɗɗi ko waali ko danki mais ɗum ɗon haade laaɓa nalme moƴƴo quoi si sobo may ok Oh, no. You're
Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. ya feje din o ya fere ene o prebe fata atta da don taw don non ko idu no walla ko no woni no andi wonde sa sokkitanede noppi aray no foti ha ko ɗum watta ha waɗa piiji ko no ton ko ko ɗum waɗi mais joni ɗin piiji noon abuta yetta on ɗin piiji ɗon ko ley otti walla ko dow otti dal ɗum dal ottu tum no ottugol ngol ley hay so ottay kono ko seeɗa ko ɗum waɗi ko wano ko seeɗa ottata na voilà ala jom jetta goɗe ko ligne ba pare aɓe maɗide wa Lamzo. wa no wayi ça va No walde. jadu hiɗe jang Jantum golle ɓe. alhamdulillah ina yettone ina nodda men on to Ko Dawda Silla mo nodda on. Silla Grand Dakar. hiɗa Grand Dakar ko ketir ka ina moɗo Waaw. awa majjida ma makko allo prési allo oɗon o yeeyi yo natudu président mais wonko ɗumen duma landa prési naate hay samba reedujo men anu ko oɗon o reedu walla o reeda walla konno wonide a tan ka samba ɗo waka reedu wolde ka oui c'est vrai de joni ɗum ɗon wonto tum daali ɗum ɗon daali ko sottanede noppi ko bayi jamma andu ñilkiɗum ɗo ga yo oui ko pour manam pour yoɓe anduke ɗum ɗo sa sokkitadede noppi ɗum piiji buyi harayɗa miijitade kuuji buyi a waɗay kadi ko naɗa sokkitade noppi ɗon kadi quoi ok joni noon ko téléphone ɗa ko sabu on woni a ƴetta téléphone o non manan ko goɗɗo go mi haltuduno programme noddilan tawi milan walodi e jiwo ko donc on kon noon ko simple ton sikkito ɗo ko minen andi ɗum ɗon no abbutuno e yewtano koko suwaka gonɗina wonde ok ala probléme mon kanko ni quoi ma o noddilan ara ƴetten goɗo kadi ko ligne pagi hannde ko kuttire invita ɗo gonga esika kuttire gonga ceerno joɓɓe allo assalamu aleykum Waaleykum salam. no wayi ça va Yettude Allah boy alhamdulillah onon le toon. jantum hiɗon e jang Jantum alhamdulillah boy. inde nden yettone nde noddan men on to Mbeɗa minne Amadou Ba kono sirno ko goto VIP. goto VIP ɗo noddan men on to boji maɗa Ino noddamo actuellement depuis Grand Yoff. Grand Yoff a wayno ɗon couture gonga ko manɗa ko couture manɗa ko ar kono no AGK kono joni ala ensemble kon quoi haara majji ɗon ɗon allo président wi AGK haare ɗagantama foto wa goto VIP wayi noon ka no wayi no marsude sona yettude Allah boy ala toon kono oui jantum alhamdulillah noɓe Grand Yoff kadi ɓe fo wiɓe jon sona eɗon suuba vraiment eɗa weltona kadi dijelam ko kadi e PDG télé o haray no salmina kanko e tout way ko noon haray weltano foto vraiment émission ndi miɗen suivude mo kono vraiment ko weltanagol mo surtout noon Allah voilà min ni
ko no inata petit ko parce que day affaire ji vraiment be wakkili affaire ji ko no burata mo courage gol way andi avec atimini haala gole makko presque la way do haalde no ha émission on gasa harmi parale haala makko vraiment aha comme ko ay ko pay kon ko an tanda ko weli wondude o metta kadi yaadude aha donc so ngari jitto fuɗɗode ha hande hakke yandari men ko en fe kon miɗo toñimo maɗum himo toñiran vraiment aha donc mo mettano yaadude noon haare no weɗi wallude en vraiment aha mais ɓayna ƴettugol tan ko antenne vraiment ko courage gol mo dal weltanoma kadi an lamzo donc an kadi ñalande mande meɗen préparannade de fota wona seeɗa nani ɗum ɗum kay kanko wona paare la gandi ɗum noon ñande ko mine jiɗi garay toon paare gonno ɗo non ɗum minen garay ko minen jeeyi toon ɗum noon ko dirne tango me wolta ɗum noon si Allah jaaɓi la gandi ɗum noon ñande on tolat ɗon putel jiɗi non toonno ko nde ñande garay ko minen jeeyi toon par ce que fo are tenono min jeeyi wa ok ala benn probléme ok président inchallah haɗa weltana fota donc haɗa a weltanama moƴƴani wallahi ko ɗon ɓuuri wallahi ko ɗon ɓuuri nani ok merci aɗa weltano fof salmina kadi pour patient salmina kadi thématique e téléspectateur o fof weltanoɓe ko fota wona seeɗa nani merci o hareɗo weltanaɗo moƴƴi ok ko gotum haara men andi lew ɗum derga comme mewoɓe donde haala ka ya waɗa yaaro waɗa yaaro quoi ko ɗum waɗi donc sa yi aron ko nodduɗo joni kanko woni saabu hamminate aron ko ɗum waɗi so inuma wata wolude ko andanɗa hoorema so ini wolay fof koni an kon o ƴetta émission on fof oui ko ɗum waɗi quoi donc mais vraiment kankadi e weltandema singo woto o naati o waɗima encouragé o o andini vraiment ko onon voilà ƴettengal goɗɗo kadi o ligne waaw salamu aleykum allo naway ça va a faami kankadi o noddima o noddi o waɗi encourage émission on o andi vraiment an kadi omo noodi ko wonanɗamo ko ɗum holli vraiment neɗɗo on si naadima wonde hay sa ɓurtikemo walla hay sa ɓurtakimo vraiment ko no woni fi yaddigal mais buyno ɗo daali se ya kaarijo invita ma kanko invita ga walla o yeeya hoore makko buy ina woodi e mum no oui no waddi ga non mais kanko woldira ɗum mais vraiment min innama kankadi félicitation kala no waddi ɗo yo affaire on ko wakkilgol ɗum affaire on ɓurta wallugol ɗum ɗo jiɗi ga way mi arta e mon ɗo comme ça koko nawrgol ɗo ɗam mari producteur wonɓe on wallugol walla ko on to waɗa jenggu fiya affaire ɗum walla ko hono woni ok donc mi arta e ma kadi quoi ɗum ɗo ni komi woni wadde vidéo ji ɗon ko yaltude ɗo joni président men kanko woni producteur amen kanko woni ménagére amen kanko woni fiya men fof fen ɗo par ce que kanko woni saabu ha yo men naatu donc minen kadi min hiiɗa accitirde mo ni Allah waɗi ko min gollitirta kon fof himo jogui donc ɗo emin yaade min ɗaɓɓa nokkugo kanko himo ɗo kanko joguiti men ni taw eyyi min ala ménagére yawti makko ni taw min ala kadi finance o men taw ni yawti makko voilà ni ko onon yaltine ko jiifaji mon ko jiifaji mon haɗa ƴetten goɗɗo ko ligne waaw salamu aleykum allo aleykum salam jarama no wayi nala toon janto hiɗon e jang alhamdulillah min ko Yero Juma depuis Grand Yoff ko Yero Juma depuis Grand Yoff eyyi no wayi hiɗon e jang alhamdulillah ina nangue yettone Yero Juma depuis Grand Yoff gonga kay waaw nam nanon ko a ɓuuɗa télé on ɓuuɗa télé mo on seeɗa eyyi mi nanani o ɓuuɗa télé on eyyi tuuti oy o ɓuuɗa de meɗen nande o min mi noddu hira kono ɓiƴe kumpay kunno mi armi ndawa vidéo makko kono ari mi andi taali ko moƴƴan quoi wa ok macci ɗon yirodiro toujours min ko mari ko minamo ɗon ko courage assalamu aleykum allo toujours mais ko mene tama men ɓeydanimo courage o wakkilo meɗen préparannade pima merci beaucoup ala probléme Allah ɓeydam ok merci beaucoup frère voilà haɗay so noddi on ɓuyta télé on e téléphone o no accindiri télé o téléphone o no accindiri on naati on noddi mais menen men nanta on onon hiɗon nande men vraiment on ɓuyta télé on seeɗa wawa noddugol si soni tun ɓuyɗon télé on mais wawa en famodirgol télé o téléphone on no accindiri seeɗa haɗay ko ɗum affaire ji ɗi yarata haɗay ɗum anda enen makko ɗen ɗo ɗo wawi nattugol noddon ko 78 116 82 38 78 116 82 38 ko noon affaire ji ɗi yarata voilà e jama on ino windude eɓe landi expliqué kirɗa seeɗa ko on wawata walla ngoɗo yetta ba yetta jallaɓe men nana abra ƴetta ngoɗota ko liñƴanne ko mo taw allo no wawi ça va no welde jande hiɗon e jang alhamdulillah inen nge yettorde nden
inde men ko Duwana. Ko Duwana. Waaw. Yettor ndeng. Yettor nen Silla. Waaw, Grand Dakar. Grand Dakar. Waaw. Ande kay ba mande ko wa Grand Dakar mi invité ande kay mbiya do piiji din fof hande hino mo don jalala lando fo hino mo don. Awa, ala problème no golle de. Jatto alhamdulillah. La yoro don grand jom. Video ji dina labi no laba. Mi acci down don. Okay, allo assalamu alaikum. Alaykum salam. On jarama tonde. No welde. Jantu nala ton. Jantu nani golle de. Ça va yetude Allah nani. Aw ko burtu go wakkila gol sina piiji dina labi no laba. Awa amin. Wow. Donc mi weltanto ngono be ndarde be moƴƴano parce que sa mene wadde menen kadi ko sabu mum. Awa ala problème. Ay ko ni faalira de ngeen fo ko golle de mo beno jokki ko kono ko yalla wallu. Amin oui yalla walle ngeen fo meden. Partage on burto wadgol abonné partage non mo lien on YouTube on partage non mo moƴƴa ko no kata mo dole den quoi. Awa ayiti non inshallah ala problème. Parce que ko YouTube o yobata ko Facebook on burta ko an konto onda. Konto base da. Mais menen ko tele ko Kolobane do woni Jama TV ko Kolobane monument Kolobane woni. Ko pour an on ka base da quoi. Min ko Kolobane min kam mi hodi takko tele on don mi hodi. Ala problème ko wakila go. Jona brani grand yo envoyer numéro ni la yoro don CC kana. OK ala problème yori ka don CC kana. OK groupe CC kana la yoro be don be fo. La yoro ro de Mike Lem City boy ko la yoro be. OK ala ben problème groupe CC kana après mi ngam be tala jame wala do parade kam kadi be fi clipo le 3 décembre clipo yalta sala jabe après men ngam be ngare do ko plateau do. Ala problème inshallah ara donc kadi ndeyanden ko info. OK merci beaucoup Feda jarama. OK. Voilà kono nga feji di yarata haray on nodde ko 78 106 82 38 kono en wana GC Kana donc ha e Diamond Family ha e Kim Boys Dance e Kim Boys Dance Junior e Diamond Family dale ngaccala goto kono nga feji di yarata haray ko mi haali ko nanya rek ko ni ngam yaaten non parce que comme yimbe ben jala seeda yete babbe jala seeda non ko be faut que be jala parce que hande ko paren jom mo do nodda parce que hande oron darde ma de no mi andi ko jama no ndare lam hande ko kanko ko PDG nderga OK donc aray afta je nango ko lin wa allo assalamu alaikum allo no way ça va hidon e jang ite écouteur ji mon dimbe don volume télé tige mini yo ngi dum do waaw mais ngala nan ko lo mo joka o ngi tay acteur ji din après way fam de gol voilà yida may inda hande fo ke tunkirdi nen do seedan yo parce que ko de lande dum do nga OK may donc innu minni ayo toti tari ke tarti tata tari tarti toti cerota kan tari toti tata wata toti dum non ko non no lay woni may no dum no say woni a continue nga jokkindiri jonnete cadeau cadeau toti tari ke tarti tata tari tarti toti cerota kan tari toti tata ta toti awamni ke nanu nani sim falje don halna toti tari tata dot no wono nani ko no toti tari tarti tata toti tari ke tarti tata toti tari ke tarti tata tata tari tarti toti tata tari toti toti no kadam ko torti da wala awola ali ko mi woli kon jode be doti mi ganke to be wolo mi anda mi ganke jon say woni ya ganke noddo be be ya jon e anda jode mi ganke aga haray merci beaucoup Alpha Grand Dakar kankadi Kir Salaman kankadi mo darde mo jode mo darde haray merci beaucoup Aissa kankadi don e don ha e Samba e don ha dali kala do dagol Jama TV haray hande ko enenge AGK woni do AGK don ngani non o wada comédie makko o yiya fejinde yata mer ma hado Jama nat nodda wada pijanda horma de duade mo landa gol pijanda horma o duabe be walto gol makko honno natita ha wallitomo e ko honno be hebita contact makko ha be ara be nodda be wallito parce que ko non afeno yarta ha jetten goddo ko ligne waaw salam alaikum allo oui no way ça va ida jang no welde ida honno nanen wala menen nande
voilà est ce que batterie maɓɓe on wiidali voilà kono affaire yata o kanko yette bajo manda ko téléphone on fandi volume ngati ko kanko wadi ko kanko woniri haare o pousa téléphone seeda ɓeyda volume téléphone on haɗa me wama nan golma ga moƴƴa fi nunoji ɗi yaara haare o wona duwami ɓe wallita golma par ce que noni pagi andono jooɗi sénégal ɗo no mari talent no mari anduɗa hoorema mais haare ko moyen woni ɓe ala walla ko wallitoɓe woni ɓe ala ara hakkiki no heewi ɓe windi projet ji wallini mais ɓe ala soutenant kono noon soutenant ɓe ala moyen ganduɗa hoorema ko wallitoɓe andi soutenant e moyen ko moyen gon siɗa mari moyen piiji gono toon a wawa andu ko siɗa tendin kay siɗa mari hakkille ko doguidira piiji ɗi par ce que ko ɓuuri kon ɗo ko modifie gol tout mais ko ɓuuri kon joama mais sa modifie ka gaddi haare kono wona ene par exemple wona ɓe joueɓe comédie wona guinéen ɓe ɗo ha wona sénégal wonɓe sénégal ɗo est ce que hiɗon mari connaissance e maɓɓe moƴƴa haare appuɗa jetne goɗo goɗo lin waaw salaamaaleykum allo. allo oui. waaw no wayi ça va hiɗa e jang. antunno ala toon. jantunno welde. eeɗe. eyo joni men nanima joni meɗen heɗiti on. allo allo. wa hiɗo nodda men on to. komin Sadio Grand Dakar Sadio Grand Dakar. eyi waaw ok hino ɗon mo falde haaldugol e mon on. allo allo Abdou. oui ça va allo Sadio Grand Dakar nan Sadio ça va nala toon jantu ñallal ngal xam nga man na sama pëli dag may comprendre quoi ok dëgg la naka journée bi ça va ñuy rafetlu émission bi bu baax waaw waaw kontaan naa ci yéen bu baax macha allah moom ci woote bi moom kontaan naa. ok. non xam naa da ngeen di kontaan macha allah. waa ñoom mooy reetaan la moo tax. non bu leen xool parce que. léegi yow merci beaucoup kontaan naa waa kër gi yëpp maa ngi leen di nuyu fàttewuma leen. voilà yow naa affaire bi kontaan nañ ci affaire bi gis nañ ci affaire bi fii daal la ñu woote ñun ñëpp benn lañu. waaw ku fi mun a woote dugg wàkk lak olof wala ku fi mun a woote lak français yëpp ñun ñëpp lañ lay tontu parce que affaire bi ñoo ko bokk. waaw nañ jël keneen ci ligne bi. voilà kon noonu affaire di yaata léegi. booy wootee boo di woote di bari rek gaar dañu lay bloqué da ngay woote benn yoon buñ la jëlu rek. nga après nga xaar après nga woote waat mais boo naree ensonné woote bi rek nga xool ni fekkee ligne la wala leneen la gars ñoo lay bloqué quoi affaire bi noonu lay demee ok donc nana innuɗa so tawi woni meɗen mari connaissance waɗoɓe comédie sénégal o wona e laguine fof e laguine donc laguine mbiɗa wawi inde mi jogaki toon par ce que ko ɗo mi woni nini ko ɓe wonɓe gaɓe mi andidide seeɗaɓe ala ƴette goɗo gollini assalamu aleykum allo waleykum salam no wayi ça va eɗa e jang nice boy wakkilo jomba boy nani wakkilo jomba e fode comba on wakkilo jomba boy parce que no arda no hay mo nani ɗa wola mo anda ka silbatere gandin silbatere nga awɗa andi ko comba o jokka ko andi sira comba armoto ko a faami ka ayno no way président jang ok toujours aɗa ɗon yiwtoya kay doole mi accitama e antego mi accitama e ɗon e grand jon ɗon allo Lamzo ah bon oui ko togoɗan ni ça va no way no ɓartude yettude Allah alhamdulillah aji oui kono no yiɗon affaire on non sinano windi nan no woli gonga quoi ok donc ara menen men e ɓawa mom par ce que so yimede wadde ko saabu mom o yeyɗo artiste de comédien jo no soñjo no waɗa piiji ɗin fof mais non fof sa yi noon ko hollugol jama o rek donc haɗa ono non ko noon on nden kala ko yiɗa ko début Moussa ko fin woleta ko ayta oui c'est vrai o sira programme dongal ko a ɗaɓɓu tekke ñande joguitoɗa quoi oui ayi noon de wa tokora eyi tokora ay oyi ɗum ɗo joom vraiment koye ɓurtoma waltogol mo so atanne lien partage nemo enen kadi parce que ko ɗum ɗon mbaɗen ko wallitude mo quoi ok toujours meɗen woni ɓaawa makko meɗen duñudemo inchallah mi wallitomo doole inchallah wallahi tokora teddi noon innaɓe lama ɓen andi ɓe lama ɓen ko dowre yarata ɗa andi gotum ok merci beaucoup tokora
haray ok bon ta haray ɗo weltana ko metti jarama ko goto ok merci beaucoup haray o ɗo ko tokoɗa lamso ay no noddu tumi anditimo oui ko non ɓe yarata mais bojo waɗi man wala kankadi wala probléme mo wakkili kankadi e walto ko teddino wona comédien ɓe wona darma waɗɗoɓe musique ɓe joɗiɓe ɗo ɓe joɗiɓe ɗo ɓe ƴewal ɓe kankadi mo wakkilini e mabɓe ko ɗum affaire yaade hunde nde waɗɗa o ko nden hunde wolete hande min dijallamdo tim feƴƴini ɗo ɓe wole ko waɗeno Jama TV ko mi invité noon soirée ji hunde nde golluɗa ko nde woltede kono nde woltede awa yalla yaafo en tum ok donc artiste wonɓe ɗo sénégalais ɓe donc andidir kadi e woɓɓe seeɗa comme ça Samba waɗayɗo comédie on Samba Yero on noon la andidire makko e Capo Sarabia ɓen noon la andidire maɓɓe donc fulɓe futa ɓen kadi la andidiri américain hande noon voilà salamu aleykum allo assalamu aleykum no wayi ça va ɗon e jang ala ten aɗo innenge e tori ɗo noddamen on to ako lamo mamoudou trou patience de kamen kap baji de grand dakar haray a ɓuyta e volume ma télé on seeɗa non a ɓuyta e volume télé on ɓawa volume télé ma ɓuyta seeɗa ok salmini on ɗon weltani ko nandege sanki danfrani ko won noon to ok merci beaucoup hina ɗon esi ka maɗa ko mi salmini ɗon kadi ceerno kula AZK ko ceerno kula noon a haali gonga awayɗo ok Zaman no wayi noma suule janto alhamdulillah weltanama ɗo membre patience 224 kono ɓuura weltanede ha hoti adam mbani lamarana pay ɗum ha hoti prési kadi goto feeti kankane mo weltana fota way ko no fewndi ton e Wakam finameɗe ɗum gentemeɗe invité wa Jama TV fof ok aray Jama TV kadi weltanike mo moƴƴa ko noddi ka émission maɓɓe ko haare ko goto mais weltike moƴƴa voilà haare ko wonɗa ɗon ɓuuri no woodi mi nanano moƴƴa mi ala benn probléme haare ko noon fiɗi yarata ok minen e haaji ok wa ko ɗum ɗo waɗi ok haray ɗo mari contade wona américain e wona ɗon est ce que noon joni par exemple e wona woɓɓe gon artiɓe comédien mbeni so yeehi fi ƴettugale maɓɓe fréquence wona difficile walla est ce que affaire on haare no ok donc woɓɓe maɓɓe no jaɓa par ce que mi nana ɓeyna woɓɓe maɓɓe jaɓata woɓɓe maɓɓe no jaɓay non ɗo andi woɓɓe on toon haara ɓe townintini seeɗa walla hayso ɓe townitinaki mana ko ɓe marɓe ménagére hande sa heeɓi ménagére a wata arde yewtida e artiste jon a yeddale ménagére on artiste jon no wawi wonde hara ala probléme mais ɓayru o ƴetti goɗɗo watti takko makko il faut que yewtida on wonno takko makko ɗum fiya hewtumo kanko ko ɗum watta pour ya yiduno e ménagére maɓɓe on ko ɗum ɗon sattata mais minen kala artiste ko woni min wakkiloto yawgo yeyda e makko yewtida e makko fiida e makko voilà régi haray so ƴetten dene der wanna lampose ɗum ɗo on haɗa waɗi ko landema ok haray ko noon affaire joni haɗa waɗanan close ɗon appel min wawa yewtugol ɗo parce que nori kadi fammu nori kadi mayin deuxiéme fréquence on kadi arteng no gandi ok donc minen wakkili déplace agol yaaha tawa on tigui min townintinaki kala kadi townintinɗo yamen mi yaaha mi yewda e makko par ce que artiste jo aduwa ka townintinade ay nama ko artiste ko ya hollu exemple yimɓe ɓen so tawi woni ɓe ƴetta exemple e ma ko foti har koko ɓe welto ma koko jannata ɓe mi hara na townintinga ko quoi joni par exemple mo falama wona waltogol tanka ɗum ɗo mon on mo falama ara hendogol wona ɗum ɗo mon on ko honno nigi gueɗata fiya nani woɓɓe goy so falta waltogol ma ɓeydata natugol ɓe noddama en direct ɗo walla ɓe noddama haray ko honno ɓe rewrata ha ɓe wawa hendogol ɓe wawa hendogol ok donc so tawi woni faalaɗo yettudami o dan wawi nabde la wawi haalde ɗo numéro téléphone o a waɗay 76 165 41 42 ma ɗum sa naati ka page Facebook AZK Couture himo nder ton so tawi woni kadi koko youtube kadi youtube o ala nder ton meeɗa himo nder ton ko Facebook eyyi sa ƴetti on ɗo numéro envoyé la message ka privé donc a wawa kala ko faala andugol e nde troupami walla faala andugol e an donc après de wawi yewde nder ton kono mi sikki joni nini kala aɗa waɗi on fi on gollude e makko o wawa golludugol e makko walla non ni sa ari e yewtay min salotako en golliday eyyi kala faalaɗo ardo yo min golludu yo ar min yewta mi anda honno min gollirta wa ok haray on nani no waɗira ɗon joni haray kala falaɗo sa winde AZK Couture a wawi natugol ko page makko Facebook wallitoɗamo sa fala notugo fi on golludu par ce que o yippeti ngum vraiment no wodi vidéo ji vidéo yanawre maɗi tegaka ga par ce que ko fi ko télé mais a naati toon a waɗi recherche a daari a tawa vraiment kamɓe kadi ɓe wakkili koɓe watta kon hiɓe ɗum ɗon koɓe watta kon par ce que tawi hunde ɗen minen na minen immita hunde sa golli hunde nden ko jamma on townatama ko jamma on
wattama ko ɗum sa ƴeewi jippo foddida e jamma o haɗa kono ha feƴƴiyata haɗa kala faalaɗo waltogolɓe a naata ko page mabɓe waɗaɓe partagé waɗaɓe abonné noddaɓe kadi ley yewtude ley paquet hunde fof ko sutura landi hunde fof ko sutura a faami joni haarata mi haɗa ɗon dernier moji ɗin ko ɗum watta waytogol a tan kadi e fiila 9 décembre ɗon ka waɗaɗo kadi panel le 9 décembre anniversaire DJ Lamzo non le 9 décembre mom ɗum ɗon mi ara e mum joni donc avant tout taw mi waynitorta ɗon kon vraiment mi weltani yayam Mariama Siré Camara vraiment donc mina weltaniɓe moƴƴa noon par ce que kamɓe woni bureau an quoi donc ɓe hettitiɓe fof dal la weltani quoi donc somi continue rek gondi yalta e ko jitan ko ɗum waɗi hatta vraiment ko ɗum mi haali quoi donc haɗa le 9 décembre so Allah jaaɓi ɗum ɗon ina ko yombata par ce que ko anniversaire DJ Lamzo kala wownoɗo yaade anniversaire DJ Lamzo en tant que parrain AGK so Allah jaaɓi nden ñande somi ari buy o yiyay dal mina taw yiyay ko meeɗa hiwde mais o yiyay kadi ko télé on do yahay télé yahay wona télé oɗo tun kadi yahata so Allah on jaaɓi équipe kadi yahay fans ɗo troupa on kadi so Allah jaaɓi on heewe mais on yiyay kadi ɓemin addorta ɓen kadi so Allah jaaɓi jama on heeway tef komi toroto jama on kon kadi ko piwngo tum sode ticket ji ɗin ɗo e jour on te jour on so yewti kadi kala soɗɗo ticket wata ardarɗa ka yaasi artum continue yaha nder et puis gotum kadi enen fulɓe futa ɓen acce yawgol événement goɗɗo bonnanamo sa woni andi sa yehi a natata ta ardarɗa ka dam on ɗum ɗo labaka few e ɓe yaheɓe kadi ka lawol ni ɓe fotta e police ɓe ramasaɓe tan tori e yawɗa ɓen consulaire sen heeɓi kaydiji men ɗin goto nangata hen ka yaasi quoi donc haray merci beaucoup oui merci haray merci haray man deuxième partie o arte deuxième partie on arte régie voilà kono afe ɗi yarda merci régie joni wori Jama TV avec vous, jour après jour. Jama TV présente deuxième l'anniversaire de DJ Bella Jolly wado e Jama TV woyi don andi émission daru yidaw ko do watta Jama TV ko wonto wadande fête molanaɗo samedi le 2 décembre au lycée Kennedy en face monument Colobane wo wonde hombe l'association Potal Fip Antal Souci Fori résident à Dakar président gonen Abdourahim Diallo et artiste hombe woni wure lagine era kan jatu lenuma ni ma bernde ande mi watti don nyalle yurmende ka fala dawo yaden gido ayon dinido fils de Marga de Bunaya Petit DJ Eriko Jadi Fere Sigito Kulu Sangi fo wono wi Petit DJ womi yeton kadi ko honto wadata lycée Kennedy wadata en face monument Colobane entrée ini 3000 francs CFA aro soutenon émission aro soutenon DJ Bella Jolly soutenon culture guinéen à partir de 20h au lycée Kennedy ara fo no dita dañande kadi ko wela ma wela ay ma wela anniversaire DJ Lamzo Joyeux anniversaire DJ Lamzo Nenyande Darado Yombo DJ Lamzo présente son 3e anniversaire à Dakar. Oui, DJ Lamzo de Jama TV. C'est les gens vont vivre DJ Lamzo Kundar Bajar Hame Moy Mali et vi kon Lamzo woko le 9 décembre nous compte wata ko Nyani Night Club ono ke DJ Lamzo Bayku kila kunkung Lamzo nova sa génération wonde nyande kadi non wota yeggitu ibo mari invité be molanabe bo parengon ko Messe Wuri depuis Medina Amadou 25 et Boy Tundunji et Messe Lamine Touré Leikone et Kouti Dandaka Sadio Pita depuis Wakam Suleiman Yunda Diabo Oumar depuis Kandaka et Yay Kamara Mekadi Hadja Binta Balde depuis Colobane et Djadja Rama depuis Thiaroye Mariama Aselem et Lamarana Wakam wo artenka Sere via Sere Medina Sere Dio Diallo Sere Gerte Kiaf Sere San Rival wo e Sere Aïssa Ritwa Mosibe
Lamzo minni on ko payku yidaku yedaku samedi le 9 décembre 2023 o nyani nay ta goto tutu sa kolleta min on do salla jabi mi abbi pade ande mi yi nyani ta goto tutu de wohi mola ni on kadi pasi wona kadudi nyamande ala kono pirion chatta woko 2500 wadata dum ko prevent 3000 francs dum ko ya nato ama VIP dow kan newdi don ka dati don ka foti don wala 5000 francs CFA adije lamzo fay ko ngay ligede noddi nder do tultudo woko tartudo nder do goje labade be otino nder do goje wonon ko hobbe amin ta pay koy ko hobbe fikirta pay koy woko DJ Yaya DJ Billy wo e DJ Boss DJ Yaya Junior nde nyande kadi minni on entrée on ko 2500 prévente 3000 francs nata ama kadi wonon kan newdi don encore ko 5000 francs CFA ko VIP mosibbe onon e lamzo e Yaya ka numéro téléphone woko 70 353 58 42 70 324 51 12 DJ Lamzo ende jande mosibbe. Joyeux anniversaire DJ Lamzo le 9 décembre konyani joyeux anniversaire DJ Lamzo le 9 décembre konyani. Yeah, philosophe Peul, philosophe guinéen. Dream Company e Guinée Promotion wani kol tatan concert mido wuli hibu gol cancer mido fi watu rap guinéen wana wadu gol tun concert ko yo caché bin compte bancaire. Kon nous fendi wo samedi 23 décembre woko centre culturel Doutasek Anti-Jombo Anti-Jo renommé international Orapa yakunde leyde kambu pay kunkunoida olanchi Gambie olanchi la Guinée olanchi Côte d'Ivoire olanchi Bamako erapindi kombo woko striker Poulong Oimei Nanak Poulangal la Guinée forme de l'Oda le 23 décembre centre culturel Doutasek Eningambo wo striker comme Poulong Berne mabe walotako Komi woli wo nuna naino lang Komi mapori wo nuna naino lang Sadio mo ansala na kilang Natu Gongol ko 3000 francs CFA VIP ko 5000 francs CFA artiste be Guinée wobe Sénégal me fo non ta Séré Jiding groupe Jiding enengi striker Europe ne hakune Guinée Sénégal rappel be me fo non ta Fissa ji waday hey wakala DJ Jo holi do wore mudum rappel be ben yarno to striker Bila mi heba mi do wakili mi weddita ki kolla mi akiri Gurnanga na mi do yondini mi yetta jo masalli sinodini mi do jawa hore belle helta babe fiyo jemma on mi hebu ko mi walo fisi gemmi mi hebu ko mi dano o hale jama fono invita woko on tum woko le 23 décembre ça se passe au woko centre culturel Doutasek toute la communauté guinéenne kala monanda horema kala artiste wonto e Sénégal ala no invita concert il do wa ludude 77 788 55 23 wala au 77 646 40 55 un concert du jamais vu exceptionnel. Ça se passe où? Au centre culturel Doutasek le 23 décembre. Voilà, hare kade ngati ko deuxième partie anana warma hare ko enen ezika dun do kutir wonno do hande mais kade ngati ko deuxième partie anana warma vraiment émission ko ni yarta ko ma wela mi alno chaque émission de emde nanda warma der ma di donc de wo ayego to yeton hande no menen en danan bir danani dana bir nanani te do ngandi mi goddo wata mo président gol inde makko kanko e fokke wara président fo no ande mo min ngati mi anda fo no ande mo hare min namo assalamu alaikum les grands patrons wala les grands maîtres quoi les grands maîtres salam alaikum wa alaikum salam sande pangema DJ Lamzo salmingolma yettama kadi émission mo dawadde on meloman pay koy kadi fo bayno yotri bawma c'est pour cela que mi inni DJ Lamzo number 1 sa génération number 1 sa génération c'est pas question que ko am buri fo mais en tout cas fe on do daka top et génération ma haray ko salmingo jama on salmitobe kadi andinabe kadi haray mi répondi invitation tardivement kono yobe andu ko golle den wadi be ya fo dum don kadi haray en hewti ka Jama TV bay ko enen jeyi haray yobe andu ko nyir ka ba ko nibbiro welirta e do ngandi o indana non vraiment jarama président war mako mais fo no andi ko DJ Bella Joni DJ Bella e do ngandi vraiment kan kadi ko kanko woni sanani Jama TV sundum ko menen hawti sundum mais sundum no wodi par eriji la wayne ko c'est la première fois himo ara ko annawarma ko émission at 224 DJ Lamzo way DJ Bella mi arte mo hande koyngal ma ha hewti hande ko émission at 224 ko non
yiyata par ce que fof no anndi ko waɗɗa waƴal mais bala ngaddon koyngal ma ngal hannde ko nun ɗo. Merci beaucoup DJ Lamzo ko addi mi hannde ka at 224 ka émission Mamadou Dawro man siɓede partenaire nan noon ko anndintingol tun jama on soutenanci mo wonɗa e wadde on par ce que si animateur guel immo jama no wadde hunde a soutenimo haray non woni ɓuri a ronkude soutenugol mo soutenugol ngol c' est pas question ko ƴettugol mbuuɗi jonna c' est pas question ko ɗum koko wawɗa kon wawata waɗande immojo ma on kankade waɗanama ko wawi kon on ɗum wawɗalan waɗande ni ko darnugol lan ka émission ma andintina jama on ko enen hawti ko enen woni bimbi e kikiɗe ko enen hawti nene baba ko enen hawti kadi émission ko enen hawti kadi télévision o par ce que ko siɗe ɓe jama tv donc aray ko andinmi ɗo hannde DJ Lamzo ko weltanugol ma encore une fois weltanno auditeur ɓe maɓe fof auditrice ɓe wonɓe nodde ɓe andintina ɓe hannde si Allah nan ɗum jaɓi si tawi 21 yoni e hoore cam moƴƴere haray ɗen ka lycée Kennedy lycée John Kennedy ɗo woɗɗodira fayda e monument Colobane o ko nokku ngotu jonne en jonna hen no numéro téléphone ji ko ɓe nodda majjoɓɓen par ce que ne woɗi ɓuy majjoɓɓen donc en jonnaɓe ko ɓe nodda mais haray ko anniversaire émission waɗayɗo ɗo on e jeudi jeɗen 22h joni e 23h woni émission waɗayɗo jeudi on moyni en daaru yiɗa ko on émission wonde waɗande fête chaque année ka télévision ɗo ko pour la deuxième fois wonde mo waɗirde mais hari gila neeɓi émission ono dogude mais ko deuxième fois on ɗe wadde mo ko Jama TV ɗo haray hannde noon le 2 décembre e ko habbano pendant une année ko habbano hittande ari rowani ko le 3 décembre wonɗo ɗon hikka kadi ɗe le 2 décembre mi sikka en ratni par ce que ko mini yoni waray déjà le 3 décembre yoni donc ko ɗum waɗi hannde halten foɗɗen e fottu adden itten artijo anndaɗo lagine moyenne kajjatu leluma mo jama fof kadi faalano yi'ude e hoore sur scène parce que c'est la diva fewno ɗo ni kajjatu leluma imo tawa e meilleurs artistes féminins manam e rewɓe fewno ɗo e parce que vote ino waɗede en tout cas fewno ɗo majorité on fof ko kanko heeɓi ka vote vraiment haray ko ɗum hannde aɗɗen ɗen nanno ɗen wondi e fils de Marga Pay Bunaya mo ndawar makka kadi en tout cas mo wadde musique moƴƴa wonɗen e Mabintou Camara e Kumpaji de Wakam e wonde kadi e artiste ɓe woɓɓe goo e woɓɓe goo ɓe maali c'est limite noon voilà haray DJ Bella min nani ko yiɗa kon mais balala gata taw DJ Bella taw haray hankin garalla min toure o inno ha ɓe satino anda warma ko laati anda warma ne ñanden e président ɓoye dunduji on o kettitasina euro e dollar awa yo kañode lelma yo prépare par ce que ɓe kundaraɓe non hanki mi ona base maɓe ɓe laga vraiment menen DJ Bella ari ɗo addi enveloppe amen o min noon président ɓoy anno an hilla gandi normalement haare la ndere takko kadio lelma la wujja chef aji ni ley walla non acci wujjata leytere quoi a wujjali so gayni golle ɗen yeeɗo mo kadia leluma min kadi koye mami tawa jonna andi Lamine Touré ley kone ko kamɓe woni union de termes wallahi iɗa andi komo anda humpa wono Lamine en wono kamɓe wonno France club bine ɗon en tout cas ala kam yoɓa ɓe par ce que piiji ɓuy men waddi donc haray ko remerciegol ɓe Lamine kadi remercie mo grand jon honno président boy dunduji en tout cas e heddiɓe ɓen fof vraiment o hani Aïssatou Koundara kadi pas mal de DJ Bella na ko bugol ma vraiment grand jon wonniran ko laba ñande goɗa iwi to ngaari ha ɗon a droit timoto ma a jooɗi ka hewrike mo normal te naafi événement adduma toon a rew ɗon ɗum arɗa en naafirema mais a tun salmingol ma yawɗa a waɗi no a waɗi ɗon golle moƴƴuɗe anda warma kanko tuɓa min jooɗi koyni DJ Bella aɗo hewrike lan ɗo min hoora min ngalɗu mi daari min tawi neɗɗo dal kala ko yiɗa to jippin hoorema yaada jama o wallahi parce que sa waɗa c'est ça Lamzo andi hande si ɓeynima DJ Lamzo pourquoi aɗa organise de anniversaire ko par ce que puye jama on ara awa taw ɓe watama wide DJ Lamzo tawata an koya jooɗo si tawi jama on ɓe sohlima ɓe heɓatama an ko sa sohli ɓe ɗaɓɓaɓe ça c'est impossible na ɗum jokkenen ɗan hande ɗe wadde anniversaire ɗon ko welata en koye anniversaire ha waɗa guichet fermé ande hiɗen wondi e jama on janggo si ɓe noddi en yahen kadi ka maɓɓe walla si ɓe noddali en haaji maɓɓe yani yahen ka maɓɓe walla yahen tawen ɓe hiroɗen ɓe paga en waɗen ata fijiɗen e maɓɓe jalen c'est ça l'important importance on ko honto walla ɗuma honno wigol ko ɗuma ko honto ko yendirgol ngol e hatidirgol ngol ɗum ça n'a pas important mais yahidirango ko jokkeren tan ko olof ɓeyta koye jaamu Allah ɗum tawa onno ko rewgol Allah ɗum tawa quoi donc haray hande ɗandi siɗen arde lycée Kennedy ko hunde nde anoɗa hoore ma en tout cas
mo yehi fendo ka sal o yi o ta organisation c'est bon même le parrain parrain jon noddami lando la est-ce que on assure sécurité ko passé kanko ko délégation makko mo andi no be arta non si Allah jabi monsieur Mama Salou mi assure si sécurité on à 100% parce que andi ka fotde woko ma dabbe ko hiwa en manam ko danda en piji go quoi a fami donc aray ko dum no wonni programme on voilà mo fala mo lelu ma kadi fewno ni joni ni mo waywa sayi e mo fala tawri lanka sala minna yo tellement ko fala joinde public Sénégal o égal public guinéen parce que ko wayri donc hande non so ari en tant qu'artiste vedette aray vraiment jama fon nodta séréji din fop en acci alay goto association ji din fop teddinen non monsieur Jamala Bari Bantingel le président de l'Alliance de la sous-région en même temps le président l'organisation changée à la conseil à l'étranger guinéen vraiment et monsieur Wouri monsieur Sidi Ndeylo mandarma il a mélangé beaucoup d'efforts vraiment pour Walitagol anniversaire long remercier monsieur Abdourahim Diallo parce que en tant que le président portal fi bantal souci for résident à Dakar kankadi vraiment équipement ko fop ara hande Mali et Pita woni hawtude voilà bara bay hande DJ Bella wata do ko séda émission on wala mo falam argol ton wala par exemple wonna ko honno tikeji di nga fi salon VIP ji di nga parce que on wadi wana mena yetta jallo be yetta babbe parce que yetta jallo be no buri yetta babbe ton abatum mena yetta jallo ci me ngari taw ko men jotto don har ko do na ko yetta babbe jotto don ko na feji di yarata par exemple merci beaucoup hidande fewno do ka sarne satti do en ala wi de VIP 10 000 5 000 3 000 etc en wadi entrée unique 3 000 ko woni non en wono différence be 3 000 ben e parembe ben e marembe ben ka wonata don la en yewdire dum no kadi gonga ka marembe wonta don ko fere ka parembe wonta don ko fere ka yobbe be 3 000 kadi wonta don ko fere c'est pour cela arden jedden sal mo 1550 personnes o wadata salo no yaaji no jandi donc et puis no kadi bayal vraiment ko tawta jama on jodo to ara problème ala ko dum wadi si wadden 3000 entrée ka unique donc dum wadde woni gorko woni debbo woni jano woni paykum ko pour soutenugol émission voilà a ngandari a tawi vraiment a fotindi fop ay nawre buri ay goto a wadi 3000 data mais non haray ko invitation ji di woni vraiment na goto mais dal foko goto fotine parce que ani guinéen foko guinéen aburde dinali vraiment non kam kala wala ma remercier dum parce que andari wana VIP wala 10 000 15 000 hada menen yetta babbe men ala moyen me wata hoto goto ano yetta babbe non ya fatu la non ko non ala problème maray exact ko honno kade arrivé kadiat l'élément me yijama vraiment notike arrivé makon vraiment do worka piidanda war ma vraiment mo wadde ko honno butta hala ngo jama parce que jama on vraiment be ni kadiat l'élément e gallo no be woni yirgo no laggi non jouer est ce que o wawa jouer ngobe ko Allah fo watta walla ko an honno ngo wadda tan déjà kadiat l'élément wata jure sina Allah andube kadiat l'élément be fo korke so jogiti andube mo ben fo de ni nabe andamo ben ando e fofo donc ko arde mboma grand théâtre ko Allah fo jouer voilà donc jama yo andu kadiat l'élément déjà kanko anda sina live o wawata jouer sina live donc pour yo jama andum don c'est pour cela hikka ko kanko tun oya honno oya ko Aïcha Kindia noma le meilleur artiste féminin fulbe men fo kambe de tuntawa kambe tun noma ka fami aka wor ka rewbe ka wala ka worbe non no tawabe mais ka rewbe ko kambe de tuntawa ni le majorité à 95% ka vota ko imo wadde raw Aïcha Kindia mi ko passé ko live o jota kadi ko jota ko kadi ko dengal pratique ko jota ona da to ngey nojo na da to ganda wara ma ko kiti voilà donc ça yi dum do fon wade hande ko pour que si Allah no jabi ko pour no jama on so ari o labbina jama on hande kanko e age be labbina o jama on aba yo yaw ka sa are be ndaru ko émission asi media sala jabi kikide kanko e makko en direct quoi voilà parce que hande ko fionu hande lamjo culture guinéen on sen tambitaki no wodi wonbe bonde no wodi fala e mo inde mais no wodi fala wonbe bonnude parce que hande sa hay yimobe Sénégal do yabe joni 50,000 personnes woni yimobe mo kala no arde tun yetta ya télécharge bitum yima quoi donc dans people le innugol wala voilà ko songo landi ko mais enfin vraiment
Lamzo mi wiyata ke jama on fop mi wiyata ke parent ɓen e mareme ɓen e invité ɗonere ɓen fop mi wiyata ni association ji ɗin fop mi acceli hay e goto haray ko torodirɗen hande si 21 heures yoni haray menen men hewti fewon ɗo ni si mi immike ɗo ka sal mon e yahude régila ko kala ko régilte ton wawi réglé ɗum sécurité on dal heɓike polition asiri e heɓike auto tew police ɗum noon so Allah jaabi ɓe ara ɓe sécurité na noon nanggugol hi jama on nde waɗa jama on sikko ko nanggugol hay goto nanggatake ko e arɓe sécurité jama on fi anda warama yo fo woni normal wona indique anda warama arɗo natta e jam hote kadi jam pake ko waɗi ko nomi yelde wawi dije bela jom mo falama argon ton waɗa woni ɓe andaɓe ni numéroji téléphone ji ɗin ko honno mo falama ar toon no wawi nodde DJ Bella Joli 76 o waɗa 785 84 13 76 785 o waɗa 84 13 manam sappo e tati a wawi kadi mi jonna numéro Abdourahimi on par ce que min fof haray ko golle ɗe min joɗi no ɗeƴare DJ Bella no nanggui voilà wonɗa nanggui walla et cetera walla même numéro DJ Lamzo siɗa falama jonde ɗa wawi ƴedde 78 waɗa 151 78 151 waɗa sa waɗi 151 waɗa 09 83 78 woni numéro Rahimi waɗa 151 waɗa 09 83 siɗa faala ka Lamzo a ƴetta numéro makko on non 70 watta wala 324 walla 324 walla 51 12 walla 51 12 sappo e ɗiɗi c'est-à-dire 12 sa waɗi ɗum ɗon haɗa walla kala ɗo numéro wuri guɗo jama sa noddi c'est la même chose parce que ko jama haɗa jama ngaru ko émission daaruiɗa waɗa ɗo e jama tv haɗa ko émission jama tv faɗa ɗona innede haɗa e ɓeyata ko en face lycée Kennedy ko en face télé on haɗa jama on aru anda vraiment présenté ɓe anda ko kamɓe woni homɓe minen kam min anda ko kamɓe woni homɓe parce que sa yi aduna on ko noon ko walla mi walli ko ɗum mi nata ɓinna way DJ Bella mi adda dernier moment e ko wayntorɗa ko non wayntorɗa no min adda weltanagol ma encore une fois komi adorno ko mi sakkitora ɗum billahi soutenugol ko soutenuɗa kon pendant durant de l'émission émission ji maɗin fof wodi beydi abda wodi beydi mokediri wodi beydi mokediri wolta fiɗin ɗon biyeji ɗi ɗon yoɓe aru hiɗe asiri ɗon hiɗe asiri wona wolta fiɗin ɗon koye noon koye lamba keɓe noddirlan ɓe andelan ga taw biyeji ɗin eyo mi okkitiri ɗi min lan asiri ɗi ɗon mi wino mi okkitiray 5 billets eyo awa hiɗi asiri ɓe noddu ka téléphone ma si ɓe faala ɓe arana ɗi ɓe tawala lycée Kennedy joni ɓe arana biyeji maɓɓe ɗi wona mi haala ɗum ɗa waɗa ɗum ɗa gonga de na waɗa ko yetta baɓɓe merci beaucoup yoɓe ar 5 biyeji ɗin ino waali min hokkaɓe ɗi gratuitement ɓe naata koɓe participe ka émission mais min hokkaɓe gon là ɗum ɗon wona an ko min hokkitiri kadi ko an kadi voilà donc ara tigi tigi on ko ɗum won toon hara ko weltanagol ma sutanama annidina jama on fof kadi si allahu lan ɗon jaɓi le 9 décembre yontere hande hara hiɗen to e ñaani yontere hande noon hiɗen to e ñaani si Allah jaɓi ko anniversaire DJ Lamzo hara yo fof yahu sutena hande minen c'est comme ça ko men hunde wote vraiment mi weltanike ma mi weltiri kadi vraiment soutenation merci beaucoup hara mi salmini kala wonɗo ndarde Jama TV mi weltike merci DJ Bella joni hara o yi hande hiɗen enen makko rendez-vous le 2 décembre ton e lycée Kennedy en face monument de Colobane parce que innama lycée Kennedy jama on famata en face monument de Colobane so ari landuɗa compte rewɓe janggatɓe ɗo ɓe holloma lycée Kennedy ko vitre je tun e climuji tun e ventilo ji tun woni nder ton vraiment sécurité on asiri ɓe jonndiri numéroji téléphone ji ɗin son ari ha ɗon ini ko 3000 francs ala VIP ala 5000 fof ko gotum kadi to lelma fista marga hare mi jonno rendez-vous neñani hare kadi en mardi invité ɓe goo anda warma e nouvelle ji goo kala émission nanda warma ko no waɗa haade mi weldiga DJ Bella parce que ayi émission on hawti kankadi waɗi min suttinan o andini min ko menen homɓe men kam min andima ko menen hone homɓe kono affaire ji yadda haade merci beaucoup PDG merci madame Ba merci américain merci yaltuɗo ɗo joni noon haaray en émission prochain inchallahu mardi prochain haaray ko goto merci beaucoup Yeah, that's right. You know what the Pull yourself. Kono alamo alanyalale. And then taco.